Jam hiire mon, banndiraaɓe, jamma bela. On calminaama. En ngartii haa hannde e deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Ganni Kuuɓtidinɗi, Mooɓondiral Berle, Njaltitaagu Afrik, nde Abuu Sammba Joob. Tawi eɗen ngonnoo e leyɗeele jaggirooje. Jooni ngaren e leydi Farayse. Farayse ina limtee leyɗeele jeyaaɗe e hirnaange Europe. E nde huutoroo ndiyam Golfe Gascon e deedal Océan Atlantique, maayo Méditerranée. E nde heerondiri e leyɗeele keewɗe ko wayno Belgique, Luxembourg, Allemagne, Suisse, Italie, Espagne e Andorre. Laamorgo mayri wiyetee ko Paris. Farayse ene jogii yeruuji keewɗi, tawa wonaa tan gonɗi e Afrik. Ende jogii jeyiiji keewɗi, tawi wonaa tan gonɗi Afrik ɗi. Ende jeymi dental Domton, denndinngal leyɗeele gonɗe e les njiimaandi Farayse haa jooni o. Ɗeen ngoni Guadeloupe, Guyane, Réunion, Saint-Pierre, Miquelon, Nouvelle-Calédonie, Polynésie France, duunde Wallis, Futuma e hettere Australie, e Antarctique, kam e hettere Adélie e duunde Kerguelen, Crozet, Saint-Paul. Tawi wertaango oɗo jeyi ina foto e 135 kilomètre carré. Dowla Farayse noon ina werti e 5047 kilomètre carré. To bannge faggudu, Farayse ina fawi e diwanuuji 22, 22 régions économiques. Ko ɗemngal Farayse woni ɗemngal laamuyankeewal, kadi ko kanngal ɓuri waawde haaleede. Haɗataa ɗemɗe goɗɗe ɗe keewaani naneede ina piilto toon, tawi haalata ɗe ko leƴƴi baaɗi no leñol Breton en, Alsace en, Lorraine en, tawi iwdi mumen ina wiyetee to dowla Allemagne, e Corse en, e Basque en, e ko nanndi heen. Ko leydi keewndi arani en, tawa ko ɗanniyankooɓe ummiiɓe Italie, Portugal, Espagne, Allemagne, haa e Afrik, ko wayno Algérie, Maroc, Tunisie, haa e leƴƴi goɗɗi ummiiɗi e leyɗeele Afrik ɓaleeri. Jaggitooɓe e yilliiɓe Afrik, Faraysenaaɓe ina njeyaa heen. Ɓe kaɓi tamde, ɓe keɓi tamde tamannde faayodinnde e nder leyɗeele Afrik. Hitaande 1900, tawi ko to bannge rewo Afrik, Farayse ina tamnoo toon ɗeeɗoo leyɗeele, Algérie, Maroc e Tunisie. To Maroc ɗo, fitina finii ɗoon, tawi findini mo ko ngenndiyanke pellitɗo yeeyde fittaandu mum ngam salaare kalifaandi. Oon ko Abdel Karim wiyetee, ngenndiyanke Afrik nder ngenndi Maroc. Deeli Golli Jaw fuɓɓa haa hitaande 1925, hitaande 1926. E ko Farayse tamnoo, ina heen jeyaa haa jooni Sahara. E nder oon ɗoon nokku, dental Tuwaareg en etinooma dillinde wolde ngam ɓoccitaade e ndiin kalifaandi. Ɗum ko hitaande 1904 wonnoo. Tawi ko to Tit e to Sotaan wonnoo, Farayse fooli ɓe. Hitaande 1904 e gardugol Almadon to funnaange nokku o, tawi ko e jokkondiral leƴƴi Sinisi en, ɓe kaɓti toon Faraysenaaɓe. Farayse fooli ɓe, hoyni laamɓe maɓɓe koyeere mbonka. Hitaande 1900, oon mo ngannduɗaa ko Rabah wiyetee, waraa to Kuson. Ɓiyiiko ne ina wiyee Fadel Abdullah, ɗum uddi hakkille mum sanne. Ndeen hare jokkiino haa e hitaande 1911. Ko e mayre ngenndiyanke Muhammad Idrissa Sonisi wara. To bannge rewo ngo, Farayse fooɗi Caad e hitaande 1913. Ɓe ɓeydi e tamannde maɓɓe e tuma nde ɓe ñaafi Kanem, Bornu, Enedi to funnaange. Ɓe tamnoo toon ko Sahara, kono tan alay sago paamen no ɗum wonaano ko ɓuuɓnoo. To Muritani, oon mo ngannduɗaa ko ma El Ayni, ko ngenndiyanke jeyɗo fittaandu mum ngam salaare kalifaandi, haɓti tuubakooɓe haa muusi to nokku Adrar. E hitaande 1912, Farayse tammi kadi Walata, watti heen Tunduf ko leelaani. Oon nokku ko e hitaande 1931 heɓaa. Afrik hirnaange mo Farayse. Oon nokku Farayse ina tamnoo ɗee leyɗeele: Senegaal, Gine Konakiri, Sudan, Mali hannde, Dahome woni Bene hannde, e Kodduwaar. Tamgo leyɗeele Afrik hirnaange wonaano huunde weeɓande Farayse, hay so tawii hannde ɗum goongɗi. Ngam ɓurde ɓe kaɓirɗe ina jeyaa ko saabii waawde ɓe heɓde oon nokku. Kono e denndaangal leydi, kala ngenndiyankooɓe caliima ko juuti ndiin kalifaandi, yeruuji mum ene keewi famɗaani. Hitaande 1906 haa hitaande 1910, to Dogon, dille bonɗe jooɓiiɗe pittaali keewɗi mbaɗii toon. To Totam, keerol Nigeria, e hitaande 1911, hare heewnde maayɓe waɗtii toon. Ndeen noon ko leƴƴi baaɗi no Amin en, Guro en, Acciye en, kam e Bawlo en njillinnoo ɗum. Hitaande 1911 haa jooni, Abbe en e jokkondiral mumen e Radama en ndillini to Agbowil, caggal nde ɗee dille Faraysenaaɓe mbaɗti huutoraade peeje dawrugol, so duppude gure, mbonna coñaandi, laamɓe pusa, kuɓɓe hono impooji keɓta, ko wonaa ɗum tan. Denndaangal ɗee leyɗeele jaggitaaɗe e sahaa jaggiri mum, jaggitooɓe tawi heen ngenndiyankooɓe fellitɓe yeeyde pittaali mumen ngam filtinde ndiin kalifaandi. Yeru Senegaal, ngenndiyankooɓe yeeyɓe pittaali mumen kaɓti tuubakooɓe ina keewi. Yeru ko wayno Lat Joor Ngoone Latiir Joob, Samba Lawɓe Faal, Abdul Bookar Kan, El Hadj Umar Fuutiyu Taal, Mammadu Lamin Daraame, Mabba Jaxu Ba, Baydi Kacce Paam, Lamtoro Sidiki Sall, Elimaan Buubakar Kan, Aliou Sitoé Diatta e woɗɓe waaɓe noon. So en njehii to Gine Konakiri, ngenndiyankooɓe salinooɓe kalifaandi tuubakooɓe ina toon, ko wayno Samori Touré. So tawii ko to Mali, ɗo wiyetenoo Sudan hanki, ngenndiyankooɓe ina toon, ko wayno Boubacar Biro, Alpha Yaya, Soni Ali Ber, Sunjata Keita en e ko nanndi heen. So tawii ko nde ɓe ngari to Dahomey, woni Bene hannde, ɓe kaɓii toon e ngenndiyankooɓe ko wayno Behanji en. E tuma nde ɓe naati Kodduwaar, ɓe tawi toon no ngenndiyankooɓe njeeyi pittaali mumen, calii kalifaandi haa kebbi heen, ko wayno Añaba, Abla Puku en e ko nanndi heen. Afrique équatorial mo Farayse. Ngal diɗɗal sosaa ko e hitaande 1910, ɗoon ɗo ɗee leyɗeele ina tawee e nder heen: Gabon, Congo, Tchad, kam e Tibesti. Koninkooɓe mbattindi dillinde ngam fiɗɗude ndiin kalifaandi. Ko hitaande 1912 kalifaandi kaamniindi e dow duunde Madagascar fuɗɗi yolbude. Ko hitaande 1937 e sawto on mo ngannduɗaa ko Galiwin. Ɗum ko caggal hare maɓɓe e Hawa en, ɗo ɗo laamɗo maɓɓe debbo nawa. On wiyetenoo ko Ronawalo. Ngaren e leydi Allemagne. Allemagne ko leydi ngondi e hakkunde Europe. Ete kadi ko yimɓe ñaatɓe. Allemagne ina heerondiri e leyɗeele keewɗe ko wayno Tchécoslovaquie, Autriche, Suisse, France, Luxembourg, Belgique, Hollande, Danemark e Pologne. Wertaango leydi Allemagne ina abboo e 356 300 kilomètre carré. Eɓe lummboo e maayo haango ina wiyee mer Baltique. E nder fitina aduniyanke ɗimmo, Allemagne teskanooma heen no feewi, sabu ina anndaa ko kamɓe tan neenno dañde foolde aduna o kala. Ɓe ngardii hay sinno ko dumunna daɓɓo, woni fitina aduniyanke ɗimmo, hitaande 1939 haa hitaande 1945 e gardugol Adolf Hitler. Alaa ɗo innde o gorko heddi e nder aduna haa teeŋti e duttorɗe ganniyankooje winndere. Yeru kala ɗo haala ko fodde ujunnaaje teemedde walla ni miliyoŋaaji koninkooɓe ɓaleeɓe Afrik ɓamanooɓe ɗo e Afrik nawa ngam wallude Farayse e wondiiɓe mum. Allemagne ko ngenndi e nder ngenndiiji jaggitooji. Ina wonnoo kalifaandi e dow leyɗeele Afrik, bannge Togo, bannge e Cameroun, Tanganyika, hirnaange ɓaaƴo worgo Afrik. Nulaaɓe maɓɓe wonnooɓe e ɗee leyɗeele kaɓaama e denndaangal dille bannooɗe e oon sahaa. Yeru to Tanganyika, e hitaande 1905, dille ɗe leñol Maji Maji en mbannoo ko huunde teskaande. Ko koninkooɓe Allemagne pooli oon sahaa. Ngenndi Germanique Allemagne renndini koninkooɓe mum e kaɓirɗe mumen, ɓe pecci haa laaɓi, ɓe kaɓɓi kala ɗo ɓe ndewnoo. Ngal gonal fiina kadi to Afrik hirnaange ɓaaƴo worgo. E oon sahaa, ɓe njooɓi ko ina tolnoo e 100000 fittaandu, Herero en, Atantel en, ko leƴƴi ɗi ɗii diiwanuuji ɓe ɗi hattinooɓe haa wuli. Kono ko pelle Allemagne kayuɓe kadi. On mo ngannduɗaa ko Witbooi, gonnooɗo laamɗo e oon sahaa, hucci e renndinde ko mum ngam yuɓɓinde ɗeen leyɗeele. Oon ne riiwa waasi ko ina tolnoo e 60 Herero. So tawii en nduttiima caggal seeɗa, cifoɗen huunde e ngenndiyankooɓe Afrik fellitɓe selɓondirde e kalifaandi tuubakooɓe. Yeru, toon to Gabon, on mo ngannduɗaa ko Roi Denis, haɓtiima tuubakooɓe haa nde foolanoo. To Congo, hono ɓeen ɓe ngannduɗaa ko André Moussua, Dana Botris, ko ɓiɗɗo debbo wiyaa noon, leƴƴi Misiri en piɗɗiima ko juuti ndiin kalifaandi. To to Tchad, biyeteeɗo Raba, tawi ko ngenndiyanke, saliima ko waawi kalifaandi tuubakooɓe. To Cameroun, ko wayno Martin Samba fiɗɗi ko juuti kalifaandi tuubakooɓe. Koninkooɓe Allemagne ustiima hitaande 1904. Koninkooɓe leydi mbara hitaande 1906. Ndeen hare yooɓiinde pittaali keewɗi ko hitaande 1915, ɗoon ɗo leñol Mannganaaɓe Kawa. Ko Wimmbuɗunaaɓe, Dembunaaɓe ndillini toon ngam salaare golle ndoolndoolaagu. Ɗum ko hitaande 1902 haa hitaande 1907 wonnoo, kono battane mum fof ko ɓe mbara dimmbaade jokki haa hitaande 1910. Ngaren jooni e leydi Espagne. Espagne jeyaa ko e leyɗeele ɓurnooɗe alɗude to bannge pinal e ganni e nder duunde Europe. Ende jogii lowre wonde to rewo Maroc, tawi ko duunde. Espagne ene jogii duuɗe goɗɗe ko wayno Ceuta, Melilla, Safarina, Al Hoceima, Valence, Gomera. Endi renndi e keerol e Farayse, Portugal e Andorre. Espagne ina huutoroo maayo haango wiyeteengo Océan Atlantique, dummbugol Gascogne e maayo haango Méditerranée, feccongo Afrique e Europe. Endi fecci e 50 diiwaan laamorɗo, tawi heen tati ngoni ko e nder duuɗe. Ndi fecciti e nder 15 diiwaan ganni: Andalousie, Aragon, Asturie, Valence, Galice, Nouvelle-Castille, Basque, duuɗe Canaries e ko nanndi heen. Laamorgo leydi ndi wiyetee ko Madrid. Wertaango mayri ina abboo e 5800 kilomètre carré. Ko ɓe ɗanniyankooɓe gila e nder leydi maɓɓe haa e caggal leydi. E nder leydi ndi, ɓe ɓuri waawde abbaade ko bannge rewo e funnaange rewo, walla ɓe paya to gure teeru ko wayno Barcelone, Valence e Madrid. Caggal leydi ko e adiiɓe yettaade Amerik ɓe njeyaa, tawi ɓe naatiri ko Amerik bannge worgo e hakkunde. To Amerik bannge worgo, woorti Brésil, ko Espagne jiimnoo ɗumen, tafi ɗumen. Hoɗɓe Espagne ɓe ko iwdi ngootiri gila e pinal haa e ɗemngal. Ɓeen ngoni Kalan en, Espagnol en e Galicier en. Seerti maɓɓe seeɗa to bannge ɗemngal ko Basque en. Ɗemngal maɓɓe gollorgal ko Espagnol. Iwdi maggal ina yiytoyee e ɗemɗe Romain en. Espagne ko ngenndi njaggitoori. Heɓi jaggitde huunde e ngenndiiji Afrik, ko wayno Guinée, Rio de Oro e huunde e nokkuyel Maroc, ina ngel wiyaa nokkuyel Jiiɓru. E hitaande 1905, gollorɗe ɗeen leyɗeele koko ustanoo. Ngaren e leydi Portugal. Portugal yiytoytee ko hirnaange worgo Europe. Duuɗe ɗiɗi, Madère e Açores, ko e Portugal njeyaa. Ndi waɗdi keerol e dowla Espagne. Ndi lummboo e maayo haanngo, hono Océan Atlantique. Portugal ina feccii e diiwanuuji 22, 22 provinces. Heen tati ngoni ko e Açores, heen gooto woni ko e Madère, 11 diiwaan ganniyanke, tawi laamorgo ngo ko Lisbonne. Wertaango mayri ina tolnoo e 92 100 kilomètre carré, tawi heen 32 000 kilomètre carré ko duuɗe gonɗe e nder ndiyam. Portugal ko e leyɗeele ɓurɗe waawde willaade ɗe njeyaa, ko ɗum addani ɓe jeyeede e adiiɓe naatde Amerik e Afrik e ko nanndi heen. Ko ɓe yimɓe ɗanniyankooɓe mawɓe, eɓe njeyanoo e ɓurɓe yaltude leydi mumen caggal fitina aduniyankeewo ɗimmo. Portugal ko leydi ndi heewaani leƴƴi goɗɗi, so wonaa tawa ko ummiiɓe to Amerik bannge worgo, ko wayno Brésil, e ummiiɓe to Afrik, wonande leyɗeele ɗe ɓe calti ɗe. Ɗemngal maɓɓe gollorgal ko Portugais. Kono won ɗemɗe calti e nder Portugais ina kaalee to rewo e to worgo Portugal. Hannde endi jeyaa e kawtal dowlaaji Europe. Endi tamnoo togge ko wayno Cap-Vert, Guinée-Bissau, Sao Tomé e Mozambique. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, o kaasen hamen wonde so Allah jaɓi, ngarten seeɗa e leydi Belgique, e leydi Italie, e ko nanndi heen, haa e won leyɗeele Afrik. Noon ɗo kaasen hamen wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.